Jirlaw horejo lamɗo leydi tonto Amerique ngo waɗi hande 13 Mai 2025 tonto leydi Arabie Saudi. Ko ɓuri tentude ngu jirlaw o horejo lamɗo leydi mo Amerique waɗi tonto Arabie Saudi ko ngan ɗaɓɓude kawral hakkunde Ukraine e Russie kadi e haldude o horejo tentuɗo leydi Arabie Saudi e artirde jam e leyɗele aduna kan kadi Donald Trump e business uji makko nde wonno omo andira ko neɗɗo waɗo business uji omo yiɗi jam yo artu e leyɗele hunde e kabtade koyeji muɗum. Kono noon himɓe hewɓe kaali ngu jirlaw makko ngo waɗi tonto leydi Arabie Saudi est ce que ɗum addata hakkunde luural Amerique e Israel. Saabi ɗum kanko Donald Trump omo yiɗi artirte jam e ɗeɗo leyɗele kono noon Israel yiɗa jam. Est ce que ɗum sabata hakkunde luural hakkundeji ɗeɗo leyɗe ɗiɗi temtude ɗe. Ɗum noon kanko Donald Trump o holliti omo yiɗi haldigal hakkunde o lamɗo Russie e lamɗo Ukraine yo jam artu e ɗeɗo leyɗele kadi ne e haalde ndi leydi witeɗi Damas e ngal nde jam artata toon ɗum